Yeah. 云。 الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نبينا محمد وآله الطاهرين درس منه هنا اسنغو نو دي دابو. قصة علي علي فتن في الخامسة عشرة من عمره ساعد يوما صباغ بيتهم في طلاء الأبواب فسقطت قطرات من الصبغ الكثيف على زراعه فلم يمسحها وحين ارتفع أذان صلاة الظهر أسرع فتوضع وصلى وبعد أن جلس للغداء ساله ابوه هذه بقعه صبغ على يدك فهل رايتها قبل وضوئك يا ولدي قال نعم يا ابت فقال الوالد اذن عليك ان تعيد صلاتك يا بني تعجب علي وقال هل اعيد الصلاه faajaba alwalid na'am yajib an tucida alwudua bada isalati lhajibi an yadik summa tucidu lsolah harai o darsu men ɗo hande ko qissa wonden e jangude kono ko qissa andinai ɗo en yoga e nyawoje salligiden ɓeni kissatu ko qissa aliyin ali aliyun ali fatan ko paykun filkhamisati asharata wonɗoka sappo e jowi min umurihi immorde e ngurdam makko yani ko marɗo duɓe sappo joi sa'ada o walli yawman nyallal sabbaha pentirayɗo baitihim suudu maɓɓe ndun ilai owallimo e pentugol al'abwab dambuɗeɗen fa sakatat yani katratun cinte minasabre immorde e pentir on alkasifi tekkuɗum ala ziraihi yanika belerrujungo makko falam yamsahha o montali pentir on wahina sangano irtafaa to wuno azanu noddinandu solati julde azzuhri fnafana on asra'a aliyu yawni fatawadda'a o yahi o salligi wasolla o juuli wa ba'ada ɓawa non an jalasa o joɗike lilhada'i fi nyamugol soƴƴari ndin saalahu landi mo abuhu baba e makko hathihi baba makko inne hathihi ɗum ɗo buk'atun ko toɓɓere sabrin pentir ala yadika wonika jungo ma'a fahal raaitaha yarli a yi'ino nde toɓɓere pentir kabla ko adi wodoika asalligade ya waladi ko an yo ɓiɗɗo an qaala aliyun wi'i na'am hihi ya abadi ko anyo baaba mi yi'i faaa wi'i alwaalidu baaba'en makko ihan awa alayka no fawima an tu'iida nde fillitotoɗa solataka julde maa nden ya bunayya ko an yo geɗal am ta'ajjaba haawi aliyun ali wa qaala o wi'i hal u'iidu ene mi fillitoto assolaata julde nden fa ajaba jaabiimo alwaalidu baaba on na'am hihi yajibu hara no wadɗima anto'ida ndi fillitotoɗa alwudua salligi on ba'da ɓawo isalati a itti alhajiby wirgallogo yani toɓɓere pentirden parce qe ɗum ɗon henjai ndiyan ɗan e ɓandu neɗɗo ndun beni ɓawo a itti wirgallogo an yadika

فكيف كان يتوضع إذا؟ أجابه الوالد قائلا: كان عليه أن يتوضع وضوء الجبيرة، وهنا سأل علي أباه: وما هو وضوء الجبيرة يا أبي؟ أجاب الوالد قائلا: اذا كانت الجبيره طاهره مسحت عليها بالماء وان كانت نجسه فيجب ان تضع عليها قطعه قماش طاهره وتمسح فوقها ثم ترفعها بعد ذلك لكن يا احبتي في هذه المسائل تفاصيل أخرى يجب أن نرجع بها إلى عالم محلتنا أو إلى الرسالة العملية للمرجع الذي نقلده شكر الجميع الوالد على إرشاداته شكر الجميع الوالد Ala wa lahu walil mu'minin bil khairi war ridwan qaala wi'i assabahu pento won um, qabla ko adi ayamin balɗe inkasarat heli yadu jungo jarina kawtal amengal ahmad wte ahmad fa wadaa waɗi attabibu dokter jo on alayha e hoore jungo ngon jabiratan keɓɓule kalsiyatan maha ɗum minal mirfak bilaka soɓɓundu jungo ela atrafi haa kasera al'asaabii kolli fa kaifa ko honno woniri fa kayfa ko honno kana olatorno yatawadda'u himo salligo ehen joni ajabahu jabimo alwalidu baabirawo on kailan ko o wi'uɗo kana alayhi hino fawimo an yatawadda'a nde o salligoto wudu'a salligi aljabira keɓɓule wahunako ɗon saala landi aliyun ali abahu baba en makko o landi ɓe o wi'i wamahuwa ko honɗum woni wudu'usalligi aljabirata keɓɓule ya abiko anyo baba ajaba jabi alwalidu babirawo on kailan ko o wi'uɗo idha kanat silatike aljabiratu keɓɓuleɗen yani ko mahakon toa hiratan ko laɓuɗum hara e misal ƴiƴam ala ton masahat wo harai koyo o masku alaiha ha e hoore jungo ha ɓango gon jungo mahango ngon o, mas, o maskira ɗum ɗon bilma e ndiyan wa in kanat si tawi non keɓɓule ɗen yani ko maha kon latike najisa tan ko soɓuɗum ko tunuɗum tuniriwanu ƴiƴam e ko wai wanuɗum e mɓordi eni fa yadjibu haray hino waɗɗi an tudaa nde o waɗata an tadaa nde o waɗata alayha e hoore jungo haɓɓango keɓɓule ngon keto'ata chonchun kimachin xit ata morso kuntun qimashin concol tahiratin kon hara ko laɓu kun wa tamsaha o maska e hore fauqaha ngol kun kuntum linsere ɗon tsumma tarfaaha reftinon o ittoya lincunkun bada halic ɓawoɗum ɗon babiraon inni lakin kono non ya ahibati ko onon yo yiɓɓe an fi hatsihi hino e ɗum ɗo hino e salligi sifa ɗum ɗo almasail hino e sifa ɗe lande ɗo hino e sifa ɗi masalaji ɗo tafacilum fensitanɗe uhra goɗɗe go'o fensitanɗe ɓurɗe yajude yajibu haray hino waɗɗi an nardje'a nde ruttotoɗe nde yiltitotoɗe biha e fi andugol ɗe ɗi masalaji ila alimi faade e janguɗo on mahallatina jeyaɗo ka wonɗen ɗon jeyaɗo e nokku men on quartier men on au ila maɗo ruttoɗen yahen ar risalatilamaliya ka risala amaliya lil mardji'i wonande on mujita hiduujo on wonaɗo e nyentinede allazi on tawɗo no kallidu huko on ɗon wonɗen e nyentinde yani mardia o taklidon risala makko deftere nde o winni o ɓangini ko honno neɗɗon hani salli gordesi ɗum ɗo heɓimo hakarajamiu hakara jarni aljami'u yimɓe ɓen fo alwalidualwalida baabirawoon yani jama'a on jarni baabirawo on fi honɗum ala irshadatihi sabu ko o fewni en kon koo tindineen ɗum ɗo kon wadaa e ani wa da'au lahu ɓe du'animo walil muminina ɓe du'ani gomɗin ɓe ɓen kadi fo bil hairi yo allah hokkuɓe moƴƴere wa ridwan e welaye makkon kanko allah allahumma salli la nabiina muhammadin wa alihi ldahirin e hara musidɓe tedduɓe o darsu men ɗo ko darsu himmuɗo ko darsu marɗo inportan wano gelorɗon non si salli ge goɗɗo sellali haray julde makko nden sellali si salli gi on boni haray julde nden booni yo allah dandu en bonirede salli gi on e julde nden fo haray non ɗo ɓe holli en wondema kala hunde tawde wawa henjude ndiyan salli giɗam e guri neɗɗo salli guete gingi haray neɗɗo no hani ittude ɗum ɗon haray o hana waɗude konko tawata henjay hakkunde memugol ndiyam ɗan e guri salligite gigi siwana ɗum sio ittali ɗum ɗon haray salligi makko o wawata timmude o wawata sellude donc haray non hiɗen anditina sonna ɓeɓen surtoutma kamɓe e wattangol yilam moƴƴa wano sonnaɓe waɗa ɓe koinite ruse kon e verni kowai wanonon hiɓe ɓuri en andude fimu'un kala ko tawatasi ɓe waɗi ɗum ɗon haɗai hewtugol ndiyamɗan e ɓandundun hara wata ɓe waɗu ɗum ɗon fiwata salligi maɓɓe on ronku jaɓede wano ɗo en yi'i ko cintun pentir woni ko yani e hoore junngo kunɗo paykun kono babae makko ɓanginiɗo haray ɓay hari o juuli kadi ko yo yaha o fillito salli gi'on o fillito kayum kadi juulde nde o juulunonde awa haray ɗunɗo fo ɗen haani andude ko adi en waɗude sifaɗiiɗo piiji e ɓandume'en ndum fiiwata en ronku salligorde no allah faalira non ha sabu ɗum ɗon wona yo julde me en nden woni julde bonde yo allah dandu en julde nden wonde julde bonde e hara kayu kadi si feƴƴiɗon woɓɓe haray hino barmika jungo woɓɓe no ara kadi hara hino barmika koyngal hara hino haɓɓa ma hino maha ɗon kañum kadi si ari ko honno neɗɗon haani salligorde hara immorde o qissa mo jannguɗen ɗoo nde yewtere nde janguɗen ɗo en yi oɗo hari o fillaniki en wondemo hari kawtal maɓɓe wiyeteɗo ahmad junngo makko ngon no heeli docteur joon mahi junngo ngon ko ɗum wi'a keɓɓule ka haala me en ɓawa noon hino maha Jonyino ne dong ari sali gagol wano koka jungo owawata lotu de e misal setawiko barmewunyiiri dertong tata siian ang hew tiitong bu chinaai jungongong wonta nambaraharaai nayo oh hibundi ang habina dertong koyo o maskir jungo bubungongong e hore Kongko mahadadong oe todong om moula handian na wawa. ɓuɓɓinde ɗon kono hara wana yo waw tiɗude ha tawanatae ley tawata tampinaemo wona yiruɗen ka gissa ɗoni haray ko noon o gerdirta fii yo o salligo joni noon si tawi hara noon nokkure nder laaɓa e misal hara ko barme wonno nder hara wonde borde hino ton eko wae wana ɗun ɓe holli en ɗo hara koyen addu lincum dewten e hoore ɗon taw hara koe lincum laaɓu kon onsu manti nan a niyo ɗan idan san ligu a da waɗiran nubitin diniri endonia ni masken ihoriku ɗan lincinonsu manti in modern na e gani sengani inda ite itali kun. don kohara idan nan wani beyi en en toto ka defta marja ultrakleid anditi en marja ultrakleid sun an dita hanani jangi nyentingol aaden janguɗo ha tawi kañum no wawi rewirde allah ittiri gandal mu'ungal hino windi kañum kadi deftere ɓanginani jama on haray ko ni hanuɗoon waɗirde fee dewe monɗe joni non harayso on tigi de, jo, hino jogi deftere on mo o woni e nyentinde on haray ko yo yiltito o darano on karamakojo ɓanginiranimo non o gerdira non fii yo dewal makkogal woni dewal jaɓangal ɓae hara wana fo wawi heɓude gandal tawata kañum wawai rewirde allah gandal mu'ugal koye en yentin ɓen karamakoɓe hewtuɓe en ɗin nokkeli windani en ɓanginani en ko honno rewirtin allah ko ɓen wi'ete mardia u taklede amma noon si tawi on tigi wawata hewtoyde toon hino waawi kaen kadi si sifa ɗum ɗoo heɓiɗum yo alla dandu kono si heɓi ontigi yontii koyoonti noddu lando si wa'anilanni ko honnumi salligorta ma ko honnomi taamorta fi yo ontigi jul hara o rdalaharai jman fudu anaama waakiru dawana ani alhamdu lillahi rabi lalamin wasalamu alaikum warahmat llahi wabarakatuh يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، إنا خلقناكم